أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Banndiraaɓe ɓe dental Ar Anndu Njuulu Ma, mi salmini moni kala e mon ɗo woni e no woniri. Noon ne banndiraaɓe men wonɓe to YouTube, to banndam Ar Anndu Diine Ma, mi salmini moni kala e mon ɗo woni e no woniri. Min ñaagani momo Allah moƴƴere. Winndannde men ko faati e koorka, nde wonde en mbaɗiino ɗum naamndal. En keɓi jaabuwuli jonɗi wonde yo en mbaɗ winndannde ko faati e koorka. Dartinen binndannde keddiiɗe ɗe haa koorka ɓenna, so Allahu Laamɗo o jaɓi, ngartoyen e ndeen jaŋde. En puɗɗinooma heen e hoore he, nde wonde en ndañaani fuɗɗaade ɗum law. Jooni noon, wadde en naatat tan e nder mbunndi mbunndi ñaawooje koorka ɗe. Sabu njiɗaten ko yaadude e ko yahata ko. So en mbii yo en ƴettu hoore nde no addirta ni, won ko addata toon, tawa kadi won ko ɓuri ɗum sokleede e ooɗo sahaa jahoowo. Jooni wadde kaalaten ko jookli koorka. Kanko joom deftere o, hono no haaldi, ko Khulasatul Fiqhiyatu wa ala madhhabi Sadatil Malikiyya. Ko e ndeen deftere tan ƴeewaten jubbude heen ko eɗen mbaawa addande yimɓe ɓe, enen kala naftoroɗen heen. O wii, "Kam hiya arkanu sawmi, wa ma hiya?" No foti woni jookli koorka, kadi hol kanji? O wii, wadde kaalen jookdu arwaniiru. Koorka ene jogii jookli, jookdu arwaniiru ko anniya. Anniya ko e jookli koorka jeyaa. Ndeke so neɗɗo ene hoora, alay sago o adda anniya. So anniya araani, koorka waawaa sellude. Ene sarɗee noon e cellugol anniya, anniya o yana jamma, ummoraade e mutal naange haa fajiri. Ummaade mutal naange haa fajiri, ɗo woni ɗo anniya addatee. So anniya addaama ko adii mutal naange, waawaa yonde, sabu ko maa lewru yiyeende anniya addee. Wadde noon anniya o ko ummaade e mutal naange faade fajiri. Aw an yuqi'aha ma'a tulu'il fajri. Walla anniya o arda e peeral fajiri, ɗum ne wala yadurru, ɗum lorlata. Fajiri ene feera, o adda ɗoon anniya, ɗum ne baasi alaa heen. So o waawi addude ko adii ɗum ɓuri, so o waawaani ne, o waawi addude ko nde fajiri feerata nde, ɗum ne ene sella. So neɗɗo addi anniya noon, a anniyaniima hoorde janngo gila geeƴe, caggal toon a ñaami walla a yari caggal anniya o, ɗum baasi alaa heen. Ɗum woni ma hadasa ba'daha min aklin aw shurbin aw jima'in aw nawmin, ɗum ne baasi alaa heen. Wala yadurru ma hadasa ba'daha min aklin aw shurbin aw jima'in aw nawmin. So tawi neɗɗo o anniyiima haa gasi, ko gila jamma, caggal anniya o, o wone ñaamde, walla o wone yeewtude, walla kala ko o waawi waɗde ɗo, tawde kay wonaa firtude anniya o, ɗum lorlataa haydara e anniya he. So fini tan, o finirtu koorka, anniya makko o nan ɗoon. Kono noon, wa yadurru raf'uha de, ɓamtude anniya o. Aɗa anniyino koorka tan, mi yalti e anniya, mi natti anniyaade. Ɗum ene lorla. Ɗum kay ko ma ngartira anniya o, so ɗum alaa, sa fini, sa hoori, sellata. Foti noon ɓamtuɗa anniya o ko jamma, aw naharan, walla ko ñalawma fof ene lorla. Yimɓe nganniyiima janngo ene koora, a fini ka koorɗo tan, jooɗiɗa haa ɓooyi, min mi natti hoorde. Mi firti anniya, mi hooraani. Anndu ñalawma ma boni, koorka ka koko bonka. Anniya o so firtaama tan, ene lorla, ene bonna koorka ka. Foti noon o firta ko gila jamma, walla o firta ko ñalawma. Ko noon ne kadi haangeede walla faɗɗaade, tawde ko e dumunna o fof, gila ñalawma omona faɗɗi haa wendo ko ɓenni ko paɗɗiiɗo. Ɗo kadi o waawaa limorde oɗo ñalawma, sabu o addaani anniya makko. So tawii noon o faɗɗino walla o ɗaanino, kono o ɗifti e jamma he, o addi anniya, aha, ɗo hankadi ene yona. Ɗum woni, so a nanii yonataa, so tawii o haangaama walla o ɗaaniima, jamma o fof o dañaani addude anniya, ko iza stamarra, kaaɗi ɗi walla ɗoyngol ngol doomniima e makko, lil fajri, haa fajri yoni. Kono fa in rafa'aha thumma awadaha qabla al fajri, so ɓamtiino anniya o, mbiɗen so neɗɗo o firti anniya mum, ɗo kam ene lorla, so artiraani anniya o, so hoori koorka ka sellata. Jooni noon kanko e nder jamma he o firtiino anniya makko, anniya mo joginoo o, o yaltiino e hoorde. Kono noon summa awadaha, o artiri anniya o ko adii nde fajiri ene feera, walla kanko paɗɗinooɗo o, aw afaqa qabla al fajri, walla kanko paɗɗinooɗo walla kaanganooɗo o, o seerti heen ko adii nde fajiri ene feera, o addi ɗoon anniya makko, ɗo hankadi lam tabtul, bonnata koorka makko. O wii noon kanko ceerno o, yen nganndu, wala tan'aqidu niyyat, wala tan'aqidu niyyatu idha nawa sawma naharan. Sa anniyiima hoorde gila ñalawma, oɗo anniya nafata haydara. Hannde janngo ene yaakora wonde koorka. Aan hannde ñalawma tan a anniyiima ka kooroowo janngo. Koye oɗo anniya tan pawiɗa gila ñalawma. Alaa, oɗo anniya waawaa yonde. So anniyaniima koorka ñalawma ɗum yonata. O anniyi ñalawma ko adii mutal naange. Holko anniyani? Lil yawmil mustaqbali, ñalawma paaɗo arde o. Aw qabla zawali lil yawmi alladhi huwa fihi, walla o anniyani ñalawma mo woni e mum o ko adii zawal, ɗum ɗo e nder ñalawma mo woni o, haa jooni o anniyi hannde kay ko koorɗo, ko adii zawal, maana caggal nde fajiri feeri, ɗum ɗo ne yonata. Anniya o arata ko gila jamma, tawde anniya o ari ko e ñalawma, ɗum ɗo ne koorka makko yonata. Ceerno wii noon, walaw kana sawmu naflan, ɗum kam hay so tawii koorka ka koko naafila ka wonno, anniya kam so addaama ñalawma, on anniya waawaa yonde e koorka he. Hay so ko naafila noon, lam yatanawal fihi qabla niyyati muftiran. Hay so koorka ka ko koorka naafila, te caggal nde o addi anniya o ñalawma, gila ñalawma, o ñaamaani, o waɗaani kala ko ene bonna koorka, haa jamma tawi mo ɗoon, haa weeti, kono noon anniya o ko ñalawma tan anniyano, foode hankadi yonata. Anniya o ko caggal mutal naange, anniya o addate. Hay so ko koorka naafila, anniyantaaki gila ñalawma, ko ma naange muta nde anniya o adde. O wii, wa takfi niyyatul wahidatu. Yen nganndu noon anniya gooto ene yona, li kulli sawmin yajibu tatabu'uhu. Kala koorka ka ngannduɗaa, reggondirde ɗum ko alay sago, wonaa saɗa wela tan ndeggondiraa, sa welaama ceernda. Alaa, ko kala koorka ka ngannduɗaa reggondirde nde ko alay sago, so weliima, so mettiima a reggondirtu, tawde aɗa selli, kaa ɗo koorka anniya gooto ene yona heen. Sa anniyiima tan jamma gadiiɗo o, a anniyiima hoorde ko piɓɗaa hoorde heen ko fof, e on anniya gooto ene yona. A ittaani ene yiɗaa jamma fof kesɗitina anniya o, kono anniya gooto o ene yona. Ɗiin koorkaali baɗɗiiɗi reggondirde no ɗi mbayata? Ceerno wii ka Ramadaana, ko wayno lewru koorka. Hono nii no ngonirɗen heen nii, ɗo woni lewru ɗo taw suwaa wonde ñamaande ene yoɓoyee, nii no lewru ndu ardi nii. Ɗo, sa anniyiima anniya gooto fuɗɗoode nde, ene huufa lewru ndu fof haa maaya. Ko noon ne kadi kaffaara lewru koorka. So tawii neɗɗo o waɗii e koorka, ko ene waɗɗina yo waɗ kaffaara, kaffaara mo ngannduɗaa ko lebbi ɗiɗi deggondirɗi hoorante, ɗo ne kadi ɗiin lebbi koko ndeggondirte, Wadde ɗo kadi anniya gooto ene yona heen. Ko noon ne kaffaara warngo, so tawii won barnooɗo neɗɗo, omo waɗa kaffaara ngam warngo ngo, oɗo kaffaara kadi ko lebbi ɗiɗi deggondirɗi, koko reggondirtee, taƴondirtaake, ɗo kadi anniya gooto ene yona heen. Wo zihaari walla nanndingol, won nanndinnooɗo joom suudu mum e yummum, o wiya hankadi noon o waawaa yettaade joom suudu makko o, ko ma o waɗa kaffaara. Kaffaara mo o waɗi o ko hoorde lebbi ɗiɗi deggondirɗi, ɗo ne kadi o ka koorka kadi koko reggondirtee, wadde ɗo anniya gooto ene yona heen. Noon ne won nadri walla takkere, al mutataabi'i rewondirnde. Sa takkanii Allah hoorde balɗe 10 dewondirɗe, walla lewru reggondirndu, nduɗo lewru, ko wayno mbiya lewru humtoraandu, walla lewru mawlud, fof ka takkanɗo Allah hoorde ndu, walla won ko ngonduɗa, so Allah selliniima e oɗo rafi, ma hoor lewru nanngam, a takki wonde ka koorowo lewru ndu kadi takkuɗa ko e rewondirde. Ɗo ne kadi rewondirde nde wonti alay sago, wadde noon anniya gooto ene yona heen. Woni kaman nazara sawma shaharin bi aynihi, o takkani Allah hoorde lewru, tawa kadi lewru ndu ko ndu toɗɗaandu, lewru, o toɗɗi lewru ndu, aw asharati ayyamin, walla balɗe 10, mutataabi'atin, dewondirɗe. O anniyi, o takki kadi hoorde balɗe 10, tawa kadi o takki ko yo ɗe ngon deggondirɗe. Ɗo kadi anniya gooto ene yona heen. Sinno o takkaano reggondirde, ko omo hoora balɗe 10 tan, hannde ñalawma, ɓaawo janngo ñalawma tan, haa balɗe 10 timma, ɗo anniya gooto yonata, nde wonde reggondirde nde wona alay sago. Kono kala ɗo reggondirde nde woni alay sago, anndu ɗoon anniya gooto ene yona heen. Ɗo mbiɗen noon anniya gooto ene yona, ko alla yanqati'a bi sharti, sharti alla yanqati'a tatabu'u sawmi bis safari. Yo tawde deggondirgol koorka ngol taƴiraani sabu ɗanngal. Ay koorkaaji ɗi mbiɗen deggondirteeɗi alay sago ɗi, so neɗɗo o ɗanniima, walla o rafaama, walla debbo o heɓi fiilayru, alay sago koorka ka taƴondira. Ɗum ɗo ko ngantuuji ɗi ngannduɗaa ene mbaawi taƴondirde koorkaali ɗi. So wonaano ɗiɗo ngantuuji, o waawaa taƴondirde, so taƴondiri bonat. Ɗiɗo ngantuuji noon ene sella, o taƴa heen koorka ka, ɗi mbaasa reggondirde. Ay ɗo noon, so tawii koorka ka taƴiri hono ni, ko wayno o ɗanniima omo foti taƴde koorka ka, o taƴi koorka ka. Walla o ɗanniima omo fonnoo taƴde koorka, ko ɗanngal ngal ngannduɗaa hoorde mo heen wonaa alay sago, o felliti kadi hoorde. Ay ɗo nde wonde ɗo felliti hoorde ɗo, so o waasino hoorde o wiyataake haydara, ko kanko tan suɓi hoorde, ɗo alay sago jamma fof kadi o addata anniya. Sinno wonaano hoorde nde ko natti wonde alay sago e makko, anniya gooto ene yonatno, kono tawde ɗo wone ɗanngal ɗo, so yiɗi o waasa hoorde. So hoori, baasi alaa heen, kono so hooraani ne o nanngirtaaki ɗum, firti ko ɗanngal ngal ene sella o waasa hoorde heen, wadde ɗo deggondirgol ngol kadi taƴi. Ɗum woni, wal maradi, walla ko wayno ñaw, walla ko nanndi e ɗeeɗo geɗe, mimma yaqta'u wujuba tatabu'i, ko ene taƴa waɗɗaade reggondirde koorka ka. Kala ko taƴi waɗɗaade reggondirde koorka ka, ɗum e oon saha, so tawii ko ndeen o hoori, walla so omo ɓamta koorka ka, alay sago o artira anniya o, anniya ɓennunooɗo o hankadi natti waawde yonde. Ɗum woni fa in inqata'a bihi, so tawii o taƴii heen koorka ka, sahaa mo mbiɗen o waawaa hoorde o, so o taƴii ɗoon koorka ka, yonataa ɗo hankadi anniya gooto, bal la budda min tabyitiha, ɗo kay o waaldata e anniya, kullama arada sawma, kala nde o yiɗi hoorde, o addata anniya haa jooni koorka ka. Walaw tamada ala sawmi fi safarihi, ko kaalannoɗen jooni, ay hay so o dooniima e hoorde ɗo woni e ɗanngal makko, aw maradihi, walla rafi o, ko rafi mo ngannduɗaa ene sella o taƴa koorka. O foti ko taƴde koorka ne kadi, sabu ko noon docteur wii mo, walla ko noon wayi e ɓanndu makko. Kono noon kanko ne e yiɗde mo hoorde, o salii taƴde, hankadi deggondirgol ngol taƴi. Ɗo kadi alay sago o hesɗitinto anniya. Ni woni ñaawoore haa jooni ɓeeɗo, ɓe fotɓe reggondirde koorka. Walla so taƴiri sababu nde fiilayru walla ɓesngu, walla kaaɗi, so omo ɓamtoya, alay sago o hesɗitina anniya, anniya ɓennunooɗo o gooto waawa yonde. Walaw hasala al mani'u ba'da al ghurubi wa zala qabla al fajri. Jooni noon, so tawi neɗɗo o joginooma haa jooni anniya deggondirgol koorka, o dañi ko ene haɗa deggondirgol ngol caggal mutal naange. Kono noon hade fajiri feerde, o seerti heen, wo tundabu niyyatu, ɗum ɗo, walaw hasala al mani'u ba'da al ghurubi wa zala qabla al fajri. Hay so mbiɗen ko yo hesɗitina anniya o, hay so tawi o dañi ko taƴondirta deggondirgol ngol, ko caggal nde naange muti. Hade fajiri feerde kadi o seerti heen. Fiilayru o yii ɗum tan seeɗa, hade nde naange muti nde. E ɗoon e fajiri feerde kadi o seerti heen. Walla ko ƴiiƴam ɓesngu o yiino, o jibini ko caggal nde naange muti. Hade fajiri feerde kadi o seerte ƴiiƴam. Hankadi ene sella o hoora, tawde ɗum lorlaani e ɓiɗɗo o haydara. Ay ɗo so tawi kadi o yiɗi ɓamtude, tesketaake sabu ñalawma o naataani heen tan wiyee ɗum kay anniya o nan ɗo wonnoo ɗo alaa, hay ɗo anniya o hankadi koko taƴi, alay sago o ɓamta anniya. O wi noon, wo tundabu niyyatu kulla laylatin, ene yiɗa anniya kala jamma, fima takfi fihi niyyatul wahidatu. Kala ɗo anniya gooto yonata, ittata ene yiɗa jamma fof yo addu anniya. Kono baasi ala, jaasde ala, kadi e waaldude e anniya kala jamma, e koorka ka ngannduɗaa ene waɗɗi, waɗɗaaki e ma reggondirde ɗum. So weliima ndeggondira, so weliima mbaasa reggondirde, kaan koorka alay sago jamma fof o addata anniya. Ko wayno dewanooɗo e koorka ene yoɓoya caggal nde koorka maayi, hay so ko lewru ndu fof o rewa, hankadi somo yoɓa. So yiɗi o hoora hannde, o jooɗo janngo, o waɗa fukka foofto, haa nde o gayni fof. Wadde ɗum ɗo, hay so reggondiri noon, jamma fof o addata anniya, nde wonde waasde reggondirde nde ene sellantunoo mo. Kala ɗo waasde reggondirde sellantuma, wadde ɗo sa reggondiri, jamma fof a addata anniya. Noon ne kadi, hoorde e nder ɗanngal, so neɗɗo ɗanniima ene sellanno waasa hoorde, tawde ko ɗanngal ustinngal juulde. So hoori toon, kanko fof e waasnoode waawde hoorde, kono ittaani o hoori, ɗum ne hay so ko e nder lewru koorka, jamma fof o addata anniya. Ko noon ne kaffaara woondoore, neɗɗo yani woondoore ene waɗana ɗum kaffaara, ene hoora balɗe mum tati ɗe hoorata ɗe, ɗee ɗo balɗe hay so reggondiriiɗe ne, jamma fof o addata anniya. Nde wonde ene sellanno o waasa reggondirde ɗe. Noon ne fidiyatul adha, wonko neɗɗo o waɗi ene sottoro, ɗo ne so omo hoora, nde wonde ene sella waasa reggondireede, jamma fof o addata anniya. Walla wonko usti e hajju makko, ɗo ne kadi omo hoorana ɗum, so tawi omo hoora, jamma fof kadi o addata anniya. Ɗo noon winndannde men haaɗata so Allahu Laamɗo o jaɓi. Mi salmini moni kala e mon, mi juuriima, mi yaafniima. Ko Bokar Ahmad Diop to Nouadhibou. Amin mbiya on keɗki jam, on njaaraama.